Ko Aissatou Diallo woni jooma ngo miijo ngo o noddiri Éco Crayon. Ɗum ko waylugol kaydiri bugaandi wattandi karambol, hino wiyee crayon ko ɗemngal faransiire, ko lekkol ɓe gollira. Binta Rumana hino tawa e gollooɓe Éco Crayon. Ɗo hannde mi holle on honno min moƴƴinirta karamɓi ɗin, ko portoɓe ɓen innata kon crayon. Ko min fuɗɗorta ɗon golle amen ɗen, ko taƴitugol kaydiiji ɗin. Puja taw ka kaydi haa moƴƴa. Fii ɗon haray, si min wallini sortotaako. Ene koy ɗo. Ko ɗum ɗo waɗata haa karamɓi ɗin winda. Waɗay dow. Re non so'a. Après, min kontina non so'ugol ngol. Ko ɗo golle amen ɗen fuɗɗi. Aissatou Diallo, hooreejo ndi eɓɓoodi walla o projet, hino yewtude ko honɗum woni Éco Crayon. Projet on ko wonnuɗo waajagol jamaa on fii réchauffement climatique on, fii changement climatique on, fii recyclage on, fii huutitorgol piiwun kun huutitornoɗaa ila law. Heɓi soutien du ministère de l'Industrie à travers la Banque mondiale par le projet PRECOP. Ko ɓen ɗon atti men wallude, men heɓi ɗi machine ji ɗo, fii yo men fuɗɗo waawugol heɓugol karambi ɗi. Ni kadi Enabel no wallude men. Haray ko adii kon taw miɗo weltani wallitiiɓe men ɓen fow, wonɓe men wallitaade ɓen ni e faalaaɓe men wallitaade ɓen kadi. Jamaa Lagine on, ko yo ɓe wallu men fii no ɗi crayon ji waawire gollitireede ka men ga. Hono no ɓe wallirta men ɗum non, ko yo ɓe soodu. Fii on ɗum, si ɓe soodaali, eɗe waawi moƴƴinde ɗo crayon ji dolle dolle, mais si ɓe soodaali, haray fus nafata. Ɓawto ɓanginde faandunde makko nden e ndi eɓɓoodi, himo artude caɗeele ɗe ɓe woni e fottude fii kala ɓe wallitaama seeɗa. Ko honno men fuɗɗorta miijo ngon fii yo ngo wonu piihun ko yimɓe waawata gollirde hara no weltori. Donc ɗum ɗon ko feƴƴiti ɗum ɗon kon, ko ka men woni ɗon. O yii ka men woni ɗo, o yii no wuli. No wuli kadi, no faaɗi, no wuli. Donc piiji buy kadi haray hino ga wano équipement ji goo ko men gollirta haray no mankani men seeɗa, parce que ni ka juuɗe men woni taayude. Wano heefugol ngol fii hendagol karambol ngol winndira, ɗum ɗon taway ko be men waɗa ka juuɗe. Pourtant, machine ji no woodi waawooɗi waɗde ɗum ɗon. E courant ji ɗin kadi ko yahata kon souvent. Sono be sono haray courant no yehi. Donc, ɗi machine ji ko yoton ɗo fow, mo be golliray courant seeɗa. Hay si wonaa buy kono golliray courant seeɗa. Donc, courant ji ɗin ko yahata kon kadi, ɗum ɗon kadi no sonji men moƴƴa. Haray kaydiiji ɗin, no mi wiiri non, on non, men yahanay ɗi ka duɗe, ka ɓe nata ɗon ka lekkolji, men yahanay ɗi ka birooji. Hay onon wonɓe ka nder suudu ɓen, meɗen anndi haray buy no mari kaydiiji ka suudu mun ɗi wona, ɗi alaa gollirde, hara no mbiidi ɗum nder ton. Donc, onon fow hiɗon waawi addude kaydiiji mon ɗin, men waaway menen waylude ɗum ɗon e karambi ko paykoy men koy waawirta gollirde. Éco Crayon hannde hannde miijo amen ko waajagol yimɓe ɓen no ɓe hiwira yaasi kin fii wonɓe aroyde ɓen yeeso. Annditine wonndema fewndo hannde hiwgol ndi hunndaari hino haani wonude miijo mo bee ko woniri.